Assalamu alaikum bandiraɓe, assalamu alaikum, bienvenue sur la chaîne Lies of Ed vidéo. Mbaɗon abonné, mbaɗon partagé. Donc en garti jusu halde analyse goto tokoso woni série men korka goto baɗɗo fayida. Donc jahat YouTube bindon korka galle joom. Donc série gandanɗa hoorema pattam lamijo belɗo baɗɗo fayida, gandanɗa foof ina tawe mum. Donc omo yurmini, omo jalni, omo findina, omo jangina ko heewi aussi ko leçon. Donc série o ko série ji ɓurɗo wadde mi marqué nder série ji korka. Donc mbaɗen feere série omo foti yettade normalement, omo foti hebde 100,000 vues e nder 1 jour, omo foti ɗum hebde par ce que ko joote hen ko gueɗe gandanɗa guuraɗe, a faami, gueɗe guuraɗe. Série o koko wuurate e nder galleji ne suuɗe ko, série o ko ɗum yaltinta, ko ɗum woni hollirde te koko woodi, ne woodi wuurɓi ɗum koko wuura machallah. Te série o min hoore mi valitimo vraiment ko nder série e nder série ji. Mais mbawa yebde série o, c'est facile, a natat YouTube mbaɗa korka galle joom, nata mbaɗa abonné, mbaɗa partagé sito toujours, mbaɗe partagé sito ji halpuloreɓe ɗi korka ƴitu kalto korka halpular wawi wadde, toujours mbaɗe abonné, mbaɗon partagé, ballenɓe, mbaɗen artiste men ɗi soutenir, mbaɗen partagé. Donc sen balliɓe ko koyemen balluɗen, donc soɓe jeehi ko enen jeehi, donc ballodiren e koyemen aussi, jinganen koyemen, jinganen leñol men kono kewmi wiide toujours ni. Ok, donc bandiraɓe ko Lies of Ed vidéo wonno pour raɓɓintinade rek e haala he. Donc naate YouTube mami waɗɗo lien o, posté lien o, somi nani vidéo YouTube. Donc e commentaire less sa jippima yiɗon lien o, mami waɗɗon kadi foof pour paamon no natirte, mbaɗon abonné, mbaɗon partagé. Donc mballel leñol men. Nen ka cuwi walla so waki ɗumo walla morom jibino ɗum gonimi ɗo ka cuwi walla so waki ɗumɗi mami omo mema ɓandam um waɗi ni on passa kam bis o waɗi kam analyse uji halko namnaɗa ɗum noon fof min namnaki mum e bo jaabe namnaɗa ko ka cuwiɗo walla so waki ɓurkaɗa ko wara Mamadou an min mbeɗa haala haala manan hoko wat ko gonduɗa jasma ki ɗoon a warat kam walla joni mbeɗa warat kam